Saluɓe Yarima o, saluɓe Samba Biran, ngor karadi maaje ɗambani kelele. Amadou Tamba, eɗen mbaawi wiide ko kam wonno ɓoggol cakkitingol e leele. Ngol ɓoggol taƴi oɗo aljuma ɓennuɗo. Leele eɗen mbaawi wiide kanko wonno koddo yimooɓe ɗum, e ko yiya kay, e ko feeñi. Ko goonga noon, kala ko Allah nawi, tawat ko ina addi ko lomtotoo ɗum haa gasa. E kono kam no teska ko kanko woni koddo leele. Leele mo ngannduɗaa o tuumi ene woɗɗi. Yontaaji keewɗi kadi ndewi ɗoon. Kono no yimɓe nganndiri taariika, ko Seydi Sarif Mamadou itti ɗum Mauritanie to janngoyno Alquraan, artiri ɗum haa Ciloñ. Yehi haa Thiès, kono noon mawninaani ɗum e dingire Ndakaaru. Mawni ɗum e dingire Ndakaaru ko Barane Ndiaye e Haymoudou Samba. Kañum en, hay so wonaa ɗum wonnoo gollal men, ndariima ina mbaɗa ɗum, sabu ndeen eɗen njalti e deuxième guerre mondiale. Yimɓe ina ngarti, ina ngardi e jawdi, ina ngardi e pinal kesal. Ina njiɗi hollirde koye mumen. Ko ɗum addannoo dingire Ndakaaru wurtude leele wuuri hannde nde. Allah rokki woni o ko Samba Diop Leele. Samba Diop Leele, ɓe keedi bannooji toon. Ene teske hirde ɓurnde mawnude, mawnude, mawnude to bannge leele waɗi ko 1954. E caggal ɗum noon, ko woɗɓe yimɓe leele nokki e ko Samba Diop waɗatnoo ko, ɓeen ina keewi, jaraani ko eɗen kaalata. Oɗo Amadou Tamba dottiiɗo ɗo, ko kañum wonnoo koddo wonande yimooɓe leele. O yehi, o yaade faydagal makko, o yehi, o yaade ndimaagu makko, o yehi, o yaade suturu makko. Maanaam, no neɗɗo wuurde fof, maayde mum kadi ko noon siforto. Omo anndaa e jam yamaagal, annduɓe mo ne nganndi mo e kaara e siraagal, wuurduɓe makko ne nganndi ko ɓuuɓɗo mbeelu, ko belɗo ɗo wuurdude. Kono Amadou Tamba duusa haa naati e yenaande mum aset o. Hannde alet o ngarɗen ɗo e dow innde leñol ngol fof, e dow innde Senegal naaɓe fof, e dow innde Afrik fof, e dow innde kala dilloowo to bannge pinal, kam arde yettinde duwaaw e oɗo sete mo ngarduɗen. Ɓoggol leele cakkitingol taƴi, tawde kay Amadou Oumar Baydy lollirnooɗo Amadou Tamba hawri e lajal. Njurul Daara Halayɓe, Fuuta, Senegal e mbaadi kuuɓtidinndi, soltiraama segene cakkitiiɗo e gaaci leele. Duuɓi 73 ɗe o wuuri, o wuuri ɗe koye dow ndimaagu. O wuuri e ko ɓeen ɓe wuurtunoo ceetti neɗɗo jam yamo kaara e siro. Sabu neɗɗo so na miijii battane ngontaagu fof ko ceeraagu moƴƴintu ngontaagu. So tawii kadi neɗɗo ina miijii ko nawata oɗo ko ina jogori nawde mi kadi yonna hakkille mum. Onon on jonni, on teddini, on moƴƴini nguurndam. Amadou noon ko minen ɗo jibina, kono ko renndo ngo fof jeyi Amadou. Kala wiyooɓe mbiimi ko kañum en jeyi Amadou. Kadi yaara ko renndo ngo fof, wonaa minen tan jaara. Ko renndo ngo fof yaara Amadou, sabu Amadou yewtunoo ko leñol ngol fof. Ɗum noon ɓaade o yewti leñol fof, so tawi o yehi o yahani ko leñol. O addi yeeweende noon. Kanko joginoɗen e nder o sahaa, bannge ɗo hetti ɗo, mona yeewta men ko kanko tan heddinoo heen, ɓaade ko jimoowo leele. Leele, gacce ummiriiɗe en rewo, taw ko Sidi Serif Mamadou addunoo ɗum, lollini ɗum Samba Diop, Amadou Tamba Diop jeyaa e sakkitiiɓe wuurnude ɗum. Wuurde mbo e leele haɗaani mbo toppitaade ɗum ɗoon ko wuurnoo, o nawdi heen dewal Allah. Fannu moƴƴo no wuurdunoo e banndiik en addi sakket nguurndam makko yooɗi sanne. O dañi timmoode moƴƴere, ñalawma aljuma, neɗɗo wiya onon on njuuli aljuma, on njuulnaani mi. Ngaree njuulnee kam. Njuulneɗaa haa ngayna, njaafondiraa e yimɓe. E nanii dey, mbiyaa so ko tawi ko arata ko ari, Paate Gallo ne daara no waawi juulde. Nduttoɗaa e joom ma. Ɗum ko timmoode moƴƴere. Ñalawma aljuma, on est entre 4h20, 4h30. Amadou hooti e joomum. O ari dimo, o hooti dimo. Minen kanko woni afo galle o. Kono cikka minen amen fof ene waawi nawde mo ɗo njiɗɗa fof aɗa waawi nawde mo. Min ko afo, kono ko min kaaldata ko, mi haaldata e miñam koddo, a kodda min ko aljuma. O noon min mbaawa yebde. Ko Amadou yani ko, o hoɗi ko Sénégal, lebbi ɗiɗi ko ɗo woni. Amadou ɗo ruttoro e joomum ɗo, ɗo wi malal miñam jarnoɗam jafno, hippi koye makko, rutte e joomum. Hippi, hippe makko. Ɗum waɗi aadi maɓɓe timmi. Kadi baabam itti nde jinnaaɗo makko debbo rutti, ko e Amadou tan woni. Nde ngol ɗo ɓoggol cakkitingol e hoddu leele taƴi, leele wuuri mbayaagu. Wuurnooɓe ɗiin gaaci ganni njebbili e ko leele wiinoo. So mawɗo yimi leele, miijo ko ɓenni, so suka yimi leele, miijo ko fayi arde. Kibaaru noon, so jimoowo leele yiyaaka. Mayram Moussa, Mayram Kalidou, Jobo Bobo, Goggo Bobo, Dade Bobo, ni peneni Moussa wa Diatar, wo jele bum may sampaade. Kono e balle walalde, saluɓe yarima o, saluɓe Samba Birane, ngor karaɗi ma, je ɗambani kelele, ko mbinomi Alade jarama, annabijo Alane kaye.